Singa. Ko honno waɗi? Diallo. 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 Artude. Jooɗo. Ah, mi alaa jooɗaade. Ko honno waɗi? A yoomi? Jooɗo, hay fus. Jaaja. Mbuuɗi mi yaalɗi. Honno? Jaaja, mi wallino mbuuɗi, mi hiitaali mbuuɗi. Ene, ndaara moƴƴa. Kono mi walaa goy sa suti lan. Jaaja, mi inni mi hiitaali mbuuɗi. Eyo, min ga sustaala wolande ɗum. A hiitaali mbuuɗi, mbuuɗi maraaɗi ko suudu ma ɗon kadi yiide? Jaaja. He? An tigi ɗiɗa anndi. Na min ɗumanni, an tigi ɗiɗa anndi, min kadi mi wallinɗi. Na fot an. Si mi hiitaali, mi hiitaali. Habbolan, sa feeti, sa feeti, min mi feetaali. Min ñaggo wonɗa wolde ɗon ko fof diwa e woni go yaa, mi anta kon toon yaade, min ngala nadde ko noppi an. Waɗu fii Allah e Nulaaɗo, mi faalaaki in haɓu. In moɗa, yaltina mbuuɗi ɗin, par kanko mi hendo mi yaha. Jaaja hey kan. Jaaja hey kan. Habbolan, ɗi mbuuɗi wona mbuuɗi ma, wona mbuuɗi an. A faami? Si ɗi majjirii lan, mi maraa feere. Ɓay an kadi ɗa anndi ko wowɗaa waɗde kon. Jawdi baaben men ndin fof ko an ñaamuno. An kadi a jonnotuno lan. O ko ɗo noon mi habbino. Mi innuma ko ɗo noon mi habbino ma. E yo ko kan haala ɗon maɗɗiɗa. Mi lanndi ma ko kan ɗon maɗɗiɗa. E yo ko ɗum an kadi adduma ɗo. Min kadi ko kan adduma ɗo. Min mbuuɗi ko ñaamuɗaa, mbuuɗi neene men, mbuuɗi baaben men ɗin, coggu leydi baaben men ɗin. Ɓay a ñaamii ɗi, min mi wolno goɗɗum. Ahaa. Awa min mi anndinte. Mi anndinte. Lan adu ma yiide yaasi. Lan adi ma yiide yaasi. Mi anndinte. Ana jawɗo kala saggata. Mi anndinte noon a saggi a ƴawaali. Ah, min kadi mi anndinte wootere. Min kadi ɗa felliti han, min kadi ɓurimmi. Min kadi ɗa faaminkini ɗa ɓurimmi. Ko faalɗaa wo en yahay. Ne. Ko faalɗaa wo en ɓay na jawdi ma na jawdi men. Ko jawdi koto men en fof meɗen. Awa en gayni ɗon en ko jawdi koto men. Kono mi hollete. Ana ñaamo ngo mibli kitiri. Mi hollete. Ana en gore. Mi hollete. A taw mi muyni le duuɓi 3 timmuɗe tis so heɓaɗa. Kono noon mi wonana en acciri noon. Min en sonkata hakkunde en Allah yiyay ko sonkindina. A yiyay ko an ko piirata ko yenndida a yiyay ɗum noon. Min noon wona min en piirata yenndira kono a yiiday gite ma ɗe fof an tigi joɗɗa ndaara wiya tawa a yii. Habbo mi haala. Si ko police naɓuɗaa lan ko mi pere. Ko faalɗaa o ko pere ñan so o fin yehi kama. Yalti ka an yandi fiyani. Jooni a fa lampide? Min mi piyama ko min ya yaltu ka an. Jooni a piyela woni? Ko gere faalɗaa? Mi nandi sa piyela woni. Et puis jaaji hakkunde en e Allah. Jaaji hakkunde en e Allah si a ɗaɓɓiti lan ko faalɗaa woni waɗay. Min ɗum na haaju an noon. Min ɗum na yaltanan ka. So junngo ma ngo memi lan. So junngo ma ngo memi lan. A ande. E yaltanan fi Allah yandi ka an. Min miɗo sofintina e ɗum. Puccintini yandi ka yaasi. Mi ala puccintinade. Yalti. Jooni yalti. A yaltira fuu. A yiire gite ma ɗe ɗiɗi. An kadi men a yaltay fuu. An kadi men a yaltay fuu. An men a yaltay fuu. Ah, ma. Min piiɗa. Min jaajama. Mi tewi. A yiyay. Mi tewi pas. A yiire gite ma ɗe ɗiɗi. Kono a yiyay. Ndir yalti fi Allah. A yalti. A yiyay. Hakkunde Allah a yiyay. Karamoko en ko mon ɗo mi ari. Ah, ko sago, ko tooli. Ah. Ko min e miñiraawo an go wokkondiri ɗo. Min nantondira fes. O yawi lan han yawre no hatti. Ko ɗum mi ari yo on wallam fii ɗum. Ko ɗum addi lan. Ko duhiiɗo kaa ko suddiiɗo? Ko duhiiɗo. Duhiiɗo. Ko affaire seytaane tun waɗata ɗum. Karamoko, ɗum wonaa affaire seytaane. Hannde seni o piyaali lan ko makko. O piyammi, o raɗi lan, o yaltini ko galle makko. Jooni ko sago, saɗi ko tooli. Hara en fewta e Rabbu Samawati on, toroɗen mo ballal, ko kanko woni jom ballal, ko kanko wallata, ko woni wo ko kanko faandortee. E mi windanay on goɗɗum, mi jonna on, jonnon mo, etoɗon haa o yara. Si Alla jaɓi, e yi'ay nasuru muuɗum. Nani? Oh, yandi karamoko Gombe wallol lan fii Alla. Yandi wallol lan fii makko karamoko Gombe. O miñiraawo an sonji lan. Mi ndaara so fii, so ɓernde makko nden yiltitoo e an. Haray, si Alla jaɓi, ko Alla torotoɗen ballal. Ko kanko woni walloowo. Haray ko e hannde ko talaata. E alkamisa ɗuma o moƴƴinte. Mi moƴƴinay nden ñannde no woodi ko moƴƴindinte. Mi jonna on. On aray no alansara on juulira. Si Alla jaɓi, nani? Oh, jooni mi yehi. On jaaraama fota. Meɗen hiwroo ɓeynguure nden. On jaaraama buy. Awa. Allah jooma hakkunde en ñaali. Billahi noon Konaakiri satti, hay ndiyan jooni kadi alaa. Moƴƴina e duusi kadi hara hay ndiyan alaa. Tawde ko ndiyan kolonji kadi hay woni ɗo. On tigi a heɓata hay o yara. E? O pompi ɗo kadi, ɓe ittanii lan hoore nden kadi. E? E pa ɓe wuyɓe kadi ɓe kan no wondi e sonjaaji hakkunde en e Allah. On tigi anndaa, on tigi anndaa e ko on tigi, honɗum on tigi watta. O ɓe no. Mama Lince! Mama Lince! Mama Lince! Ko honɗum waɗi? Mama Lince, mi alaa yiide. On alaa yiide? Ko honɗum? Mama Lince! Ko honɗum waɗi? Honto wonirɗa? Ino lan ɗo. Mama Lince, mi alaa yiide. On alaa yiide? Mi alaa yiide. Ko jelu ni? Mama Lince! Mi alaa yiide. Mama Lince. Ko honɗum waɗi? Yo, to woni mi alaa yiwde. On alaa yiide no gite men ɗen no feeriri ɗo wa kaya kayaaru. Mi alaa yiide. Onon on hulɓinay goɗɗo hakkunde, on alaa yiide. Ɗo yiide lan. Mi reenaama, honto wonɗa? Honto wonɗa? Honto wonɗa? Ko ndiyan ɗan ɗo mi sulmi, mi yiyaali. Ndaarana si goɗɗum alaa nder ton. Mi alaa yiide. Mama Lince. Min le miɗo sutti yo. Min mi reena. Awa naɓan ka suudu. Mi reena. Mama Lince. Ko honɗum waɗi? Mi